lewru du sa jafo inde sagi tewaɓe sabi kadi lebbi kewa wiide ceerno Mamadou Jimba ko moƴƴo walla ceerno Mamadou Jimba ko juulɗo walla ceerno Mamadou Jimba ko kaare sira ɗum ko haala janɗo e saret fa tabarakallahu ahsanul khaliqin min gandiri ceerno Mamadou Jimba ba ko jinnaɗo amen ene wiyete El Hadji Demba An yo Allah yurmomo yaafomo harnomo aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe ɓe jahida hawnud wat kalam ko oɗo de min gandiri ceerno Mamadou Jimba fa tabarakallahu gila o suwa hodde oɗo galle amo hoɗi to amin garano e galle o komin ɓesgu makko fa tabarakallahu komin almuɓe makko amin jetta Allah amin jettanmo Allah nde tawno fa tabarakallahu sa woni khalifa diine fa tabarakallahu ina moƴƴi kono ɓuuri moƴƴude ko wona khalifa diine daña lomto walla daña lomtotoɓe ɗum min jetti hen Allah min jettanimo Allah fa tabarakallahu o dañi lomto hono ceerno Saïdou Nourou nani fa tabarakallahu kañum e miñiraɓe muɗum koyngal ngal o dari kanko ceerno men jinnaɗo men Alhaji ceerno Mamadou Jimba ko ngan koyngal kamɓe sukaɓe ɓeɗe ɓe dari min calmini ceerno oɗo feewi ko jinnaɗo amen min calminamo amin calmina kadi fa tabarakallahu jinnaɓe rewɓe ɓe min duwonimaɓe kamɓene komin duwoni jinnaɗo gorko o ko min duwonima ɗum min duwonimaɓe ɗum min duwonima ɗum kadi ɓesgu ngu amin ñaago Allah subhanahu wa taala tan no ceerno hamme wiyatno ni walla no wino ni fa tabarakallahu ko noon min duworton ɓoosaro wonta takkere Mansoura wonta bamum maana e himme dontuɗo kam ceerno Baro Mbour mi ñaago Allah subhanahu wa taala yo rontin ɓiɓɓe taaniraɓe yo jokku golle fa tabarakallah o fuɗɗirinoyo kanko jinnaɗo o jaatiraɓe yo ngar jokka taw tawaɓe ɗo ɓe walla tawtorteɓe ɓe ina tawtora e nden jonde ha bi jahida hawnum wal qalam fa tabarakallahu rabbul alamin ko wona ɗum ko tan amin mbarkinoro seedate amin kalda e wandiraɓe rewɓe ɓe min ko wandiraɓe rewɓe ɓe jinmi haaldude kono noon min kaldami tan komo juuɓe muɗum fa tabarakallahu manki capannayyi seeɗa kala mo juuɓi mum jawtuɗo mi haaldani e muɗum fa tabarakallahu nde tawno juulde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam amo wiya juulde so tawi moƴƴi golle bani adama fof moƴƴi so tawi juulde boni golle bani adama fof boni fa tabarakallahu debbo ne so tawi moƴƴi e suudu muɗum fof mum moƴƴi aduna mum moƴƴi laakara mum moƴƴi fa tabarakallahu wonɗo Aliou Aba ɗalib wonɗo haali fa tabarakallahu o wi debbo so woni e suudu muɗum fa tabarakallahu foti joom galle mum ina e galle o walla joom galle o ala e galle o yalti kanko andi noon ɗo fayi kanko andi ɗo yeehi kanko andi ko yahani o waynaki joom galle o kala ko ganduɗa hoore ma nangue so fuɗi ina tiima e muɗum ina huɗamo ha ñande o arti e nder suudu makko o haɗani ɗon kanko Aliou ibn Abi Talib fa tabarakallah o wi hay liɗɗi gonɗi e maayo ina kuɗa on debbo rewɓe tinne nde tawno ko onon gondi fondement aduna o onon gondi fondement diine o onon gondi fondement l'islam o fa tabarakallahu no gorko foti jangguirde diine ni ko noon debbo foti jangguirde diine jangge diine moɗon kala ɗo mbawɗon jangguirde walla kala ɗo mbawɗon namnorade namnoruɗe no diine moɗon gandon fa tabarakallahu goppe mes nde tawno lotɗe tati debbo ina looto ɗum so tawi morima mes o lootima ɗen lootle nangata woni holɗen lootle debbo so woni wondi e joom galle muɗum ina foti lootade janaba so tawi ko moriɓe mes o lootima janaba o sellaki debbo so wondi e ɗiƴam fiileyru jafoɗon e haala he so tawi amo wondi e mes ɗiƴam ɗam taqi so lootima sellaki so tawi amo wondi e ɗiƴam ɓesgu fa tabarakallahu so ɗiƴam ɗam taqi hayso ndew dañi ɓiɗɗo o ɗiƴam ɗam laaɓi ɗo nene so tawi amo moori mes so lootima lotngal ngal sellaki nde tawno nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi juulde waɗɗaki on mo salliginaki
kala mo salliginaaki so naa tawi ko ngantu mo ngannduɗaa hoore ma ko ngantu cañɗo tigi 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 mo wona oɗo so tawi tan ko ngantu mo ngannduɗaa hoore ma ko gaayo so tawi juuli taw salliginaaki salligo o alaa e makko salligo o sallaaki ɗum noon fa tabarakallahu amin ciftira tan woniraaɓe amen rewɓe nde ɓe tiinnoto e galleeji maɓɓe fa tabarakallahu ɓe tiinno e worɓe maɓɓe ɓe moƴƴina dewle maɓɓe nde tawno so tawi debbo resirtaake pour hoore muɗum ala debbo resirtee ko pour ɓesgu muɗum so debbo woni e dewgal fa tabarakallahu way kono gonɗo e wolde ni so neɗɗo woni e wolde fiɗaama kural doole mum gustiima debbo so woni e dewgal dañii dañii ɓiɗɗo hay so ɓiɗɗo goto fiɗaama kural ɗum noon ko muñal moƴƴere newaare needi fa tabarakallahu ɗum mbaawi yaltiti ɗum henenne nde tawno ko debbo dañi ko debbo tan dañi ɗum debbo ko kañƴimo Allah tellini e aduna ko debbo tan dañi wiyama so reynir gueɗe joyi aljanna mum koko timmi koko dari sikki ala te damude aljanna jeetati ɗe fof ɗe darotoɗen guddito on debbo moƴƴo fa tabarakallahu moƴƴinɗo dewgal muɗum walla moƴƴinɗo suudu muɗum joom galle muɗum ina fa tabarakallahu ina welti e muɗum Allah ina welte e gueɗe muɗum damude ɗe fof udditto hen damal fof ina noddam ar naafire am goto fof wiya ar naafire am ɗum goɗɗo dañani ɗum ko debbo tan dañi ɗum noon woniraɓam rewɓe mbeɗa ñaago on nde tiinoto ɗon e diine o pewɗon kadi galleji ɗi toppitoɗon worɓe ɓe nehon ɓesguji ɗi nde tawno ko debbo nehata ɓesgu wona gorko waɗɗi ɗum ko yaade dawa raddoya adda ñaame e galle kono needi fal hadanatu needi ko lil ummi yo Allah wallu yo Allah reen yo Allah hakkit en yo Allah faabo en yo Allah waɗa en julɓe o waɗa en islamiyankoɓe o waɗa en ihsaniyankoɓe o waɗa en l'islamiyankoɓe o wurno en e diine nelaɗo o wara en hen barkeɗa hawnun wal qalam oɗo leylatul qadri amin ñaago Allah subhanahu wa taala amin ñaago nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam barke mum e ɓural muɗum e moƴƴere nde Allah moƴƴanimo ɓurnimo kala e taani ko woni ceerno o cheikhuna Tidiane Sharif radiallahu taala anhu oɗo leylatul qadri hoto won leylatul qadri men battini ɗo e leylatul qadriji yo Allah hokku en kala hitande eɗen kawra hen tawaren celli eɗen celli eɗen cellira haajuji men fof Allah ina humti bi jahila hawnun wal qalam yo Allah waɗan en jaam jahi rasul sallallahu alayhi wa sallam Umar jobbo Adama Ayse mo halwaru ndimagu e gandal jihadi e baawal Allahu hokkiɗum Umar Fuuta Tooro so weli neɗɗo so metti wona fof ko ƴetti heɓade rokka toroɗo halwar e degam ndere oɗo jihadi fetitinde peccel asakale ɓurema mi woni mi waati mi yanata e deftere Cheikh Alhaji Umarul Fuutiyu Taal o baɗɗo waɗi watti koɓe mbanno o waɗi ko waɗa firmoyde jihadi ñentiri ɓurɗo rahmani Cheikh Alhaji Umarul Fuutiyu Taal o tiggo horata lewru ɗum sa jabboyo nasagito e wawɓe kadi tawi lebbi kewani jiɗɗo oɗi andi en Umar Fuuta maldama sabu dañi Umar o yumma soyani sabu dañi Umar rewɓe tinne beela dañon Umar